Alam men halam mon halam men ko rendak halam ko min halam mon ko onon halam ma ko an het daña Famamouya di convaji campagne uji ɓurini mi ɗi guetoji campagne uji woto sangara ha nder wuro ɗusa Allah hulanen woto toñam mi yafotako mi tikkanta neɗɗo sabu on beltani mi añata mo gañƴa sabu ko waɗi on ko waddani min ko liggeymi ɓenna an ko an jeyaɗa yenna neɗɗo no ɓurni taw wala ko woni ka riyel kono ka nafigue ka jaro ka jino ko Allah añi e ko gañƴa holko foti accede yiɗam walla gaña kam kono woto won ha siide bamma wino babam yo Allah mawnin inde mi haldata e kaari ko feek wi feek sabu no liggo trisani an kariyel dohano rewɓe sehilaɓe mum kariyel nafigue kariyel julɗo jaro sangara kariyel baɗeteɗo financé par état kariyel joom dimagu mo yiɗa kalis campagne kariyel joom babbagu dépense mum fawi ɗum koye kalis campagne sa anduno hoorema a denkoto less ha Allah ngabbinma so ɗum ɓenni mana jaɓɗa komi jimo somi jaɓani haydara mbiya enen gondi somi jaɓi yidde wadde hunde gadana kam gamiri gondi he frère hay sa wonan nafigue aɗa jogui mbarodi bondi mi yennani hay goto wurde musique am ɗum woni haram mi welnaki hay goto sabu suurde bitse ɓe mbi ko faram de toute façon yo Allah yafuma sabu mi nani musique ko haram an holko jiɗɗa haalnam holko paɗɗa famnam ko Allah wi ko mbimi ko e ko mbiɗa ko haalnam ko jinmi ko jiɗɗa ko e ko jiiɗa ko hollam ko woni ko wonani ko e ko namdiɗa ko pindo fof ɓuuro goɗɗo walla ƴetto ɗum wiye kañum ɓuuri wonde ngaari mbeɗon ki famde he so ɓurti yafomi gomi koye haalde beele paama mi rotta beele ñaama yafomin jomiraɗo ya rabbana an jomiraɗo yafomin an jomiraɗo yurmomin minnate majere minnate uman pinako gañantumako jomiraɗo yurmomin yafomin komin yurmeteɓe yafomin komin yafateɓe eyyi neɗɗo ko jikku mum so moƴƴiraka reeno ɗum nafigue e jikku mum hay peno ne reena ɗum nafigue e peno ko dendino e jenno wona to wona ga hay goto bismotako nafigagal ko ñaw fenande safrotako nafigue joom doole hay nokku dabrotako jam ñalli yawuru ɗemɗe nattine e nder pos joom ñolgal yawuro fenande ala nokkos joom ñolgal
Granela no cause. What year derendo dem de for natine pos. Yeah, jungle granela no cause. Wailu chikumahe. Ikagayari. Vige moja. Sauli nedo. Ayewi machomirado jango nendon yesuma. Alawia chachani. Alawia reno renaki. Kono je konedo kulda. Konedo kesuda. Ida kati mo yeso nedo. Ayeni magumato alau chomirado. Bimaya chachani. Oi maya wadum kona wadani. Demgal ma. Ida da tonya yimbala yen. Ida do yafu. Ida do yirmu. Yafu me. All that my report.